duniya ikkitini am yiide den duniya ekkitini am ngayngu den do hokki am debbo gendam am Nabila yel am mi fotay mi yeeɗa to a wala to mi senjiri be ma mi sendiran be nafsu am sembe warata e terɗe nder ɓernde nde aynatake ummata. miɗon laara caɗɗum jabtugo ɓernde debbo mako ɗo jagorɗo talakajo ko nde ñidduɗo min foti mi wiya ñidduɗo non daboa be ceede ɗum tegal lamgal na ko malla ɗum bordel ma ɓe haɓɓini amin tegal ha julurde komi famata kam gomna anda tegal ngal ase o wala tegal ko a ñaami ñiri butali be follere roɓe noy gorko te'ata ha afrika hey ko a larata kundugama ɗume sondu oɗo fottinami bo dendi ko am gomes waɗi enɗam jotta kam ɗo bolliɗe ɓernde on nami bombe sika ase bama terroriste a famata nawɗum komi nani wakkati mi laari ɓingel debbo ɗo miɗo taskita hallende je faɓɓi jango miɗo estiramo be ceede ngam mi wala be debbo mako to o sali bo mi mbaramo to a mbari mo min mbara debbo mako min bo ɗo sa'ama ragarere je yidugo balɗe mako mi yiɗi mi latta terroriste heɓa mi fettina bombe man mi yiɗima ɓuri ko woni nder duniya ɗo fuu ɓernde am hosama a anda innu marɗo yide foti hoyrana a bonnaniyam gendam am a semtiniyam mi layɓan debbo ma ha yeeso ma nyalomare man tan may warugo toni miɗo yeeɗi yeeɗu kadi ha laara nyalomare wadema baroɓe kafahi bareteɓe kafahi Zago a memaniyam debbo am jonta famata fuɗɗam timmode ragare ngendam ma